ko Tufnde Net fuɗɗima avec WONE toroɗo Aïssa wan koyɗo wonta hen Tufnde Net e kala saha yontere fo o waktu so yonte Tufnde Net. Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe wonɓe funnague hirnague rewo worgo min calmini kala kaalo demgal fulfulde nde an andi ɗo gonɗa eɗo kedɗa foof WONE toroɗo tawima ɗon salminima sali tedduɗo ɗo gonduɗe nedi caggal yettude Allah noon e julde e guiɗo mum en garti kadi e émission men Tufnde Net taw ko ɗo tan e nder Pini TV soɗon gandi noon Tufnde Net ko émission mo ganduɗa tuumi tan koye joljole net kala ko ganduɗa ina heewi e nder internet o ko ɗum gareten jewtiden e bandiraɓe ɓe eyyi hande noon mi yewaka muɗo wonde baniraɓam worɓe e miñi guelam hono Fandiaye debbo mo Pini TV Fandiaye mi ara e ten Baɗo Gaye gorko mo Dungel Moussa Niang takki kam donc hande oɗo émission oɗon gandi ko émission jogorɗo wadde boom dal min ko ɗum banni sentire émission donc mi tardata mi waɗat mi tottat Baɗo Gaye gorko mo Dungel o waɗa présentation après garen extrait men ko gadduɗen hande e nder Tufnde Net baba eyyi assalamu aleykum bandiraɓe Aïcha a salminama kadi a yettama manama donc ko salminde rendo ngo foof jogorɓe yebde ayaw Pini TV en calminiɓe en juurimaɓe e ñagade aussi kala ko jogorɗen haalde ɗo hande yo won nafoore e yebboɓe donc ko ten Baba Gaye gorko mo Dungel donc on yadere e Aïcha et mon ami Hamza et notre sœur Fandiaye pour vraiment wadde débattre e thème mo Aïcha jogori nannude joni so Allah jaaɓi non calminama ten Baba min yiiɗa nehoɗade aɗa wari ni yiiɗa jinmi ko yo wat show anani Moussa Niang e ko noon tigi Aïssa won mi salmini Fandiaye et aussi mon ami mon frère Ken Gueye salminde kala yeeɓiyankoɓe Tufnde Net fa tabarakallah aɗa ɓe naɓe humpito e ponnoyi jaaƴi kadi ganduɗa ko ɓeydade humpitade mi salmini kamɓe kala Fandiaye miñam woni Aïcha mo noon mi salminimo mi salmini dennagal yeeɓiyankoɓe mi salmini koɗo men mo ganduɗa hande o bismite kono jam koko bisoto e galle taw no Pini kala naɗo ɗo tan machallah galle o hollete ko galle ma e waɗi kadi galle ko galle mum ɗum noon a wiya bisimilla ma en calmini kadi le dangro woni Moussa Niang mo ganduɗa minema ko min beddata min kaba ha hande wona jiɗɗa ko émission ma wut par ce que mo beddoɗa minema ko kamin haɓɓe ko mitina ko Amadou Ba wino mitinani mi tawi ko min tawi ɗum non non min tawi ɗum min waɗi créé Aïcha mo noon wiide machallah a wuttema yooɗi merci mi innirima ɗum salmata mawnam rokki kadi ɗum salital donc mbasen tardude garen e extrait men hono walla mi woppata gono yimɓe mbaɗa ɗum découvrir joni en keroto ɗo brefiyel tukusel e dow ballal bonam gorko Moussa Niang keroɗen ko gadduɗen hande e nder Tufnde Net ko Tufnde Net fuɗɗima avec WONE togol bébé ayde toto Pikine woni hunde nde ɓesgu Sénégal kala yardiyataya fiya fitnda kabruje e nder kabruje leydi Sénégal kala ko natalla ngel cuulel won tawtengel moni kala ne haalda banggue beele omo wuuri holto tawte bébé ayda ndeketi yo ko on debbo cononore e caméra on boutique debbo ne wambimo ƴettuɗomo on debbo denawno bébé ayda ko caggal balɗanaye en goɗon losko dediɓe leydi Sénégal anda tigui holto bébé ayda heeɗi ko suka debbo notirtoɗo inde Sira Dramé ko kañum ƴettunogel ɗon cukalel fandar nde wonano bonde sabu on Sira Dramé mo jibinande ɓesgu Gambi tawateɗo e nder Sénégal ko desaɗo kono kayi e nder ngal ɗon dewgal donkuɗo yo dañ ɓesgu ɗum ne jeeya sababu tagɗomo ittude bébé ayda o wiyama tigui rigui o wawa dañde ɓesgu ɗum ko caggal laabi ɗiɗi omo sowo ɗum ɗon ne firto bébé ayda yiita balɗe nayyi caggal nde Sira Dramé yitimo kono kaya hay lartande tawa kay nduɗon ɓandu sabu Sira Dramé ko jogogal pewgal jogino on bébé ayda e artude makko kanko Sira Dramé ko giɗi huccinire ɓeɗon loskoɓe wona de anne bondo o tawi ɗum e damar galle hay goto wondani ɗum saabide nawdemo wonɓe pamirani noon kono on Sira Dramé ha joni ene juuɗe ɓeɗon dediɓe leydi Sénégal beele maw oppe wasa dumbede walla hay so tawi dumbama maw ɓoy toon no wawi sifrade kala jinnaɗo oɗon bébé ayda ine wonde makko kono kay jaaɓi famde holko heeɓi oɗon debbo Sira Dramé ko Tufnde Net fuɗɗima avec WONE Allah jarama a jarama banam gorko Moussa Niang mi weltima vraiment ko kala ɗo ko yimɓe dañi hen fama mumen fewi
donc mi waɗa résumé tan par ce que on keɗima ko Moussa Niang haali ko donc kalaten koye enlèvement sukaɓe no nawirte ni ko hen kalaten donc mataw ko bébé Aïda Diagne ɓuuri hen tan labtude kono e on ɗon semaine sukaɓe 4 gujjama hen ɗiɗo ɓe gujja ko Rufisque goto o wujja ko Ouest Foire goɗɗo o wujja ko Pikine woni bébé Aïda o mi nani joni kadi e nder haalaji hon cukalel gonguel gujjanogel wokkama donc wona ɗon tan en memat bébé Aïda kadi memen sukaɓe woɗɓe ko kanko woni ɗum ɗo men no wiyete profil men hande kono sukaɓe eɓe keewi garten kadi e Serigne Mourtada Mbacké gujjanoro 21 février 2019 to Touba ngel ɗon cukalel kadi vraiment hakkillam min ñande fof min gonanmi koye miijademo vraiment par ce que cukalel ngel lahnama joni ça fait maintenant 3 ans hay goto anda ngel ɗon cukalel to woni garten kadi e bébé Ada woni mbo peccoro mum hirsi ɗiyato balɗe to nokku biyeteɗo Sébikotane par ce que ɗum fof ko violence uji batteɗe e nder sukaɓe ɓe hay so tawi bos bébé Aïda kam ko exceptionnel mais ɗiɗo ko violence mo ganduɗa nana e sukaɓe parce que cukalel mo wiyanima waɗanima a dañi probléme yummum jaaha kirsa ɗum mur sikka ɗum ɗon foof ko probléme aji ganduɗa eɗen guura ɗum e nder rendo men donc ɓayde hande profil men ko bébé Aïda en kalat hen joni mi namdo mi rokka Fandiaye kañum woni debbo o aɗo uddide débat o Fandiaye holko pamɗa e ko e affaire bébé Aïda e ko Moussa Niang haalɗo ko joni tigi machallah en keɗima élément ko waɗi fayde no fewi ne tawno en paami holno bébé Aïda ƴettira e holko saabi o ƴetta e ƴettuɗomo mo saabu heewɓe tumanoma hen e kadi hawno yiirirani ko yettere Allah no fewi ne tawno o yiitama saabu en jii jinnaɗo makko gorko e bojjimo ko ɓe woyano jonisal moy ko e kala saaha e renndo ngo yummo koye famille makko foof beeli foof owi ne tawno pikinaɓe foof dilli ne bébé Aïda yiitade tikkuna ko star sabu ala star woni jimowo gamowo yimɓeɓe population ɓe jimimo ni ngam waɗi encouragé bammo ko kono ɗon leegal mabɓe kadi heewi teb kono won kadi caɗele goɗɗi kadi gertuɗe hen foof noon so tawi kam debbo hayso mi resaka ma waɗa ma won ko kalɗa ma won ko muskam samo duwi janggo nade e suuɗam dañi ɓiɓe ha heewa machallah kono so tawi a yii guila joni sukaɓe ne ƴette te neɗɗo fof ne andi jinnaɗo no waye e ɓiɗɗo no muusi cause uji noon no keewi kono min kam mi yaadani e wujjoɓe sukaɓe saabu fewani enlèvement ɗiɗi noon no keewi ha tenti kadi ko mbiɗa joni ko suka paraɗo to Sébikotane sababude vengeance hakkude jinnaɓe fewani cukalel anda haydara ko waali ko tan haale mumin la ɗum noon hoto ƴettu ko ganduɗa woni caɗele wona compte walla ko wiyete ko comptoje mo poɗɗa wadde e jinnaɗo nden ɗon nde ha dewrani sukaɓe yiyama ni mbimami kalis jawɗi ene waɗa hakkude neɗɗo e neɗɗo anani mbaɗo Moussa Niang waɗa kinnape ɓiɗɗo sabu no andi jinnaɗo ala to mbaɗa memde mo sowona e ɓiɗɗo mum ɗum noon cukol sukaɓe ne foti jaltinede won hen probléme kono kadi no foti kadi renede no hanniri ni jarama ma petite sœur adoré joni en garat e aɗa andi cukalel ngel ne majjine hakkillaji fof ɗowi koye yo joomum yaafo mi jaafoɗon kam ko sacrifice uji par ce que fa élection koko fandi hay min kaldowo e ma min ko ɗum min mi miijonoki ni mataw cukalel ngel ma yiite walla ko debbo mofti ɗum walla joni haɗa mi yettade e sacrifice uji par ce que ɗum fof yimɓeɓe miijino mais e nder galle cukalel ngel galle mabɓe ɗesino fusde e seerenɓe men ɓe holko kalta hen par ce que ceernajo ari wi moftuɗo cukalel ngel koye nder galle o jeeya ha addi polémique aji mawɗi e nder galle mabɓe ha fusu waɗi ɓe ndewini ha yimɓe nawa hen police mbaɗa garde à vue taw wona gonga joni an haal e seerenɓe ɓe après garten eyyi Aïcha vraiment ko weltade d' abord e reportage mo notre frère waɗi o donc laaɓi no fewi bon eko namdiɗa kam ko aussi je pense que ɗon yimɓe ponno fuɗɗorade min e yendam par ce que tawi a ƴeewi no bébé Aïda majji nde malheureusement wonne ko société mo ganduɗa hoorema kawji ɗiɗo so gaari bon won wiyoɓe ko seerenɓe au lieu gadda solution mais gaddarni ko caɗele hakkude yimɓe e yimɓe donc enen foof en jii
bon min kam wiyatani ko ceerno féticheur goto mbiyami ari mata wonko waɗi ɗon urkiño ɗon dal ha urki won debbo goto bon wayno poɗɗo yaade ni eyyi omo doga on e bamum cukalel ngel jiiɗi baba eyyi joni noon féticheur o wi kañum liggey mum feeñi par ce que oɗo nan doga oɗo woji cukalel ngel donc ça veut dire oɗon joni o wonno koye fusde galle tawa jagga hen eyyi donc par la suite no Allah waɗata Allah mom gueɗe muɗum no yaami joni cukalel ngel Allah waɗi yiita donc ne yiita nde noon oɗon suka debbo mbiyanoɗo ko kañum mato nawi Allah laɓɓinimo hawa laaɓi donc artirde ko wiide yimɓeɓe rek kala ko wawi hewde yimɓe yo gartir haqqillaji men nawra foof e juuɗe Allah bo min nanggumi ɗo Allah tan woni ɗo hay goɗɗo goto ala ɗo heddi noon wonen noon wonko Allah rokki ɗumen ne mbawi wiide mi yaaru ni ƴeewir ni ma ar ma moƴƴu ma feew ɗum noon ina woodi société men kadi ɓen seere men kadi ina goodi e saro noon no waɗi seere ɓe ganduɗa hoore ma jiɗoto ko buse jiiɗi ko yeede jiiɗi ko andede taw haydara ganda donc heureusement bébé Aïda yiitama ɗum tagui goggo makko oɗon kono ne hessini goggo makko oɗon Allah laɓɓinimo hawa laaɓi quoi a faami ɗum tagui enen aussi eɗen poti wadde attention no feewi surtout guila fréquentation men surtout guila e seerenɓe bon ɓe yimɓe potata yaade mbaɗa attention no feewi par ce que wuuro ngo joni tolnima ɗon donc bébé Aïda enen foof en mbaɗi suivre information o donc muusino noon no feewi an haysa ala ɓiɗɗo ni so tawi a nani cukalel o dañi ko 17 mois ça veut dire que 1 an 5 mois o dañi donc oɗon haydara anda a faami wujjire noon presque 6 jours yummum yiyan ɗum mbamum yiyan ɗum lundi ha samedi imagine toi an so tawi an a woni yummum bébé Aïda an holno gurdata oɗon situation mbamum bébé Aïda holno wurdi oɗon situation donc reportage o ni mi nani o wi intention mbaɗɗomo séquestré o wonano intention bonɗo bon eɗen mbawi wiide kadi ni wona intention bonɗo par ce que hayno nawimo nde o waɗanimo ko muusi o fiyanimo donc waɗanimo ko muusi bébé Aïda arti ina selli arte dow jaam mais min pour min ɗum ɗon wona raison ɓiɗɗo no wayi muusde ni yummiraɗo hay goto anda no foti fausse couche waɗi en ganda bon Allah rokkimo cukalel ari konngol aussi o yiɗi ko wadde seeɗa ɓiyi ko bon oy noon ko waɗi avancé comme argument ko bon pour min c'est un peu léger quoi a faami donc wujjude ɓiɗɗo goɗɗo pour an wadde satisfaire hoorema e sar oɗon kadi mbaɗa sacrifié jinna makko donc lora jinnaɓe wonɓe pour te faire pour min ɗum noon vraiment wona raison quoi e jarama joni mi ara e banam gorko an jiɗmi ko kaala e kuule ɗe par ce que kanko o wi kanko wona intention makko wona pour yaade wujjoyde ɓinguel wona kadi pour yaade ettoydemo kanko ko jahannoɗo haaji makko o wi o wirtimo e damal galle ngel e damal galle mabɓe par ce que e nder information ngaji hon wiɓe cukalel ngel ko nder galle mabɓe itta non cukalel ngel jooɗi koye damal galle mabɓe o tawmo omo jooɗi o wi o yi cukalel ngel ne yooɗi o wi o yaade makko boutique o sonnimo o bonbon nde o sonnimo bonbon o wi gilli naati hakkude makko e cukalel ngel o ronki settude e cukalel ngel on sanga noon o ƴettimo ala ko woni miijo makko e hakkille makko tan ko yo nawmbo omo yiɗimo e lekkonko saymo lebbi jeenayi jibini mo donc min jinmi ngara e kuule ɗe joni kanko beele kanko joni laamu nanguimo est ce que mawo dañ kuulal juutngal walla mawo tampine walla mawo soke ko juuti par ce que no haaldiri ni o ettano intention pour waddemo ko boni walla o ettirmo tan komo yiɗimo en tant que ɓiɗɗo mbo jibini holko mbiɗa hen so tawi mi woni ñawo hande galle makko waltoyde kanko seddrame maintenant faña yiɗi wiiden par ce que non min ko yandam kala so tawi ko min kan hande après kala hen yande marché ene waɗi ne yurmini en fait o waɗani contrôler ses émotions peut être no mbiɗani gilli yidde haaɗimo yiide tu vois mo gonɗa koma jibinani ɗum a tampanani ɗum a tawi voilà aɗa wawi yummum ngel ɗo cuulel woni ngel dene welami bon linke ne wawi ummorade ɗon bon voilà ha solution ngaji garda ɗon walla bamum ngel ɗo cuulel woni vraiment ɓinguel mon ngel ne welimi quoi ɗayde wawi wontude sa ciiragal ha chaque fois jomum itti ɓinguel mum wiya yaata gogguma kaari e gueɗe ba noon donc linque peut être o waɗani contrôler ses émotions ɗum ɗo ari hen juste so tawi ko banggue laamu nul n'est au dessus de la loi ɓe darta émotion ma en tant que tu es avec toutes tes facultés
an hankadi ne ɗum ɗo haqqilantagal ma nenema ɓe darta banggue jurminiɗo ɓe darta banggue waɗi fausse couche o ɓe darta oɗon banggue ɓe darta tan ko banggue lawol par ce que wonɓe tampinɗani holɓe lorda hen hol ɗum ɗo foof ganduɗa ko sernaɓe so jeeyi ganduɗa ko ha sernoɓe kam wiyata sernaɓe so jeeyi ha serdi galle janando ha fusini fof ko sababude makko so woppin ɗon ɓinguel janagel ɗum ɗon fof arta hen ɗum ɗon fof ko wiire o fa diaye taw mbewba moɗi mbuuso paari ko heddi noon laamu ngol wawi wadde par ce que hol wiɓe ganduɗa ko mentalement elle n'est pas stable et tout kono ɗum ɗon fof wodani peut être émotion makko walla yidde makko par ce que o wi o waɗi 2 fois fausse couche 2 fois kono wiɓe kadi ɗum kadi wona gonga kanko o wawa jibinde arene woodi rewɓe ɓe ganduɗa mbawa jibinde exactement stérile bon voilà ɗum ɗon fof waade noon mi sikku kam yaade naw ɓesgu janangu ce n'est pas une raison quoi neɗɗo foof e destin mum aɗa foti gomde jomiraɗo en tant que musulman e gueɗe baɗ noon ne woodi bon pourquoi pas or folina nan ɗo so tawi heeɓimo ha ɗon waɗa adopté so tawi heeɓimo ha ɗon kay wujjude ɓinguel janagel joya or folina mais avec tout ça bon nous sommes au Sénégal bon yimɓe ko weeƴe haala ka heewi trop voilà avec bébé Aïda et aussi ce n'est pas le seul cas barano ñande to seɓe futano voilà seɓe futano ɓuuri wadde affaire ɓuuri wadde diable mais oɗo o sa ka woni particulière seeɗe ko Pikine yimɓe fof gandi Pikine no waye Dakar par ce que hande siɗuji internet ɗi bon voilà mi suusa wiide kadi ko leegal amen mi suusa bien sûr 70% seɗuji internet ɗi fof koto Pikine goni alay saago noon bon voilà waɗa information Pikine dal woni Sénégal soɗon jiiɗi nande goto joni mi ara e Fandiaye mi ñam Fandiaye mi nani joni mbiɗa aswa dañde gorko aswa andude ko belama ɓiɗɗo mi nani mi nani kalɗaɗo joni noon an en tant que debbo en tant que mère parce que nana e rêve ma beele an am meeɗa dañde ɓinguel tan a ala ɓinguel tan ɗum ne addanma wujjoyde ɓi janano mbaɗa ɗum ɓiye ononne kadi kalden gonga ɗon kadi ɗum ne famnaki Aïcha monom Mamoudou Wele gorko mo jewwon jooɗiɗo France genden ko noddi ko woni kam Fandiaye e émission ma ɓe nodɗo dowtoye mine boyƴat kam gomniɗo hootam ɗum tawi joni mo yata mais déjà ay ko Moussa Nia haalɗo jow tan ne ko e waɗi émotionnel no feewi saabu konko hay bammum cukalel ngel wi newo artiri cukalel ngel o yurmo ɓe jeyanema ko haydara ko muusema sonima comci kesi valise comci kesi o jeggima comme ɓiɗɗo mo ko ganduɗa on waɗi ko waɗi ɗum ko wona e sago mo holko puustima wadde ɗum hay goto waɗani encourage wujjoɓe saabu won wujjoɓe ne mbaɗa sacrifié sukaɓe won wujjoɓe ne mbara guitta taw wonko sohli e sukaɓe kono wonɓe ganduɗa guttata sababu ne ala ɓiɗɗo wona raison min mbaɗani ɓe encourage kono wonko saboto aɓe gujja te ala ko waɗ ɗum so wona baɗo no banan gorko ten baba gay wondude Moussa Nia saabu hande sa resama anini a ari comme no wirni a waɗi fausse couche kewɗi won ɓe ganduɗa wi ko wawa jibinde kono ko gorko fotima wadde encouragé deñi haqqille ma ɓallo ma kamɓe puusanma ala probléme sa jibinani mami nguɗu yinma ɓe gatto wiɗemani gorko mo jibinta debbo mo jibinta mbaɗa kono sac maaro e nder galle a nafata haydara hay sac maaro ko wawi wadde apporté galle saabu yimɓe ne ñamɗum ana wawa ɗum wadde noon ɓe mbiyata ɗum esiraɓe malluma yekiraɓe malluma hay taariɓe galle ɓe fo malluma an ko sabro ɗum ko ƴeeɗe yaltade galle o yaaha debbo kaari jibinta ɓe mbiya ala kono to ñoye rombo jeegbi te kadi dujeer luyo du def dal walla ɓe jaaha banggue janano banggue goɗɗo ɓe gadda beeɗi ƴeekiraɓe gadda i kaari de jibini fa jaaki non wona ngara kew ñamdoɗa ha jooɗa ɓe mbiya mbaɗa tan ko ñamde maara kewji janera welani e ɓerde ɗum noon min mbiyanmi cause o foof ɓeyene deeya hen eɓe cusmi wiide wonɓe ganduɗa ko worɓe moƴƴuɓe machallah hay sa jibina min mbi ɓe ganduɗa couple aji men mbaɗi 12 ans debbo jibinani aneni wonde mum kono debbo kadi en foti jogade compréhensive so tawi an an ande wawa jibinde aneni mbiya gorko ma resi deuxième femme ala probléme kono so tawi jiɗɗa min ko fawɗimi ko muusi Fandiaye mi yaɗanema ɗon mi yaɗanema pourquoi a wawa jibinde mbiya yo debbo ma yo gorko ma res deuxième femme Moussa Nia hon worɓe rewɓe nan ɗo cafro ha maya taw fot o wona e mabɓe koye gorko o bien sûr ay so tawi heɗomi haala ma so tawi ko gorko so tawi ko debbo addane debbo goɗɗo so tawi ko gorko way noon joom suudu mum wonde e mum jusqu'à la fin yahata woppata dewgol mum resaye banggue alani gorko tan ƴettata projet deuxième femme kan ƴetta projet deuxième femme somin somi wi joom suudam sohorama somi arimi haalni Fandiaye mi projet deuxième femme ko kanko yilanto am Fandiaye bien sûr ala non kala to jiiɗa projet deuxième femme kala to jiiɗa non attends kala to jiiɗa projet deuxième femme
hol ganduɗa debbo banɗo oɗon démarche ha yetti ko jeeguiraɓe mais bien sûr mais ko debbo ka debbo c'est vrai ƴeew min so tawi ko min wonno jeeguiraɓe so tawi kanko wonno kanko jabata non so tawi an woɗono musen an debbo an gorɗo hono jam wadde gore no wiite wasde ndimago ma wiyete mbasa yede ndimago ma ay dewgal ngal no wattede frère a wiyani tiñatande e mairie a wiyani mo ko pour ɓiɗɗo nan hen min kala desmi wiya ɓiɗɗo nan hen mi fiyama ha tampa panja ani wonde pour an neɗɗo no yiɗi ɗum sabu sa jibini hande a ɓeydan ko wiyete ko ɗum a martat biwuji ma nan noon aska ɗum no rirkani leñol ngol ɓeydata ɗum no weeli maire foof so wonno sago mum jimi ɓiɓe mum aɗani goto fof so wonno sago mum kono wonmo ganduɗa ko Allah hoddita ɗum kono fotantade an debbo a yiyan no ganduɗa jibinta gorko ma subaka kiiri deme ñalawma mallatama koye nder suudu a yitta yallude an a wonta à l'aise e nder galle ma pourquoi ɗum ɗo Aïcha ɗum no foti haalede sa pousse neɗɗo yaha wujjoya ko wadde rebondir rek e ko Fandiaye haali ko donc enen société men ko kalɗa ɗo ko vie de couple des fois no waɗa probléme quoi te ɗum noon pour min fotani wonde probléme yimɓe so gondi communication foto dakkudu men bon gorko no rafe debbo no rafe imagine toi kalɗa nani gonɗe dewgal duuɓi 12 dañani ɓiɗɗo no wawi taw woni koye debbo no wawi taw woni koye gorko mais enen noon e kawuji kewɗi worɓe kam kewani wiide yo jaa safroyo min ɗon e yenda min ɗon kam ko erreur woni ɗon debbo no wawi jogade probléme ni gorko aussi noon wawi jogade probléme aussi mais debbo no yaha ha waɗa rendre compte kamɓe ɗum ɗo wawa jibinde dans ce cas ɗum woni ko emsa haalanno ko woni ɗon debbo e hoore mum no wawi widema an so tawide doole ma so dokkima ya ƴeew deuxiéme femme enen e société men min mi yadani hen en parce général que mi fottata ɗum natti en ngala temps juɗɗo en général en nawta débat o e to kono min mi yadani hen hokam jokkil en wona général débat o en fait kono en général deuxiéme femme o so ari Allah no wawi wadde sens konko o daña hen ɓiɗɗo bon hay premiére o ni aussi an pen so tawi ko an gorko woni mo sellani min joom suudu ma ɓerdam rokkani mi woppuma mi yaha mi ƴeewoya gorko goɗɗo pour dañde ɓinguel pourquoi anne kadi a wawa ɗum jaakay donc gorko e debbo ay ɓiɗɗo donno ko kaldine femme ay belamma mo dañata e ɓiɗɗo an gorko min debbo ko on belam mi dañanme ɓiɗɗo non probléme o woni hen Moussa e woɗɓe jawata safrade hande gorko mo mbiɗa fo jaari ko debbo tan ñawata debbo tan ñawata ko nafi dural ko nafani polel mariama le probléme ko an gorko a holko joguiɗa devoir wadde holko mbawɗa wadde holko debbo wawa wadde alandi alandi titi huyo o wi son timmino tan on murnetay quoi diwa jomum oppo yummum oppo bamum oppo galle mum oppo fof ɗum noon fof ko sacrifice o waɗi sacrifié ha paari ten haalino Aïssa haalino nane communication quoi la base c'est la communication jomum oppi fof ari ɓe mbima ko c'est dans le meilleur et dans le pire a haali nane contrat de mariage ne wawi wonde monogamie et tout bien comme tout mais on n'a jamais parlé d'enfant ɗum meeɗa wonde hen légalité o quoi donc nag so ari o hangama e yeeso ma so ari o wuume yeeso ma so ari o ronki dañƴi ɗo peu importe min mi sikku de les principauté amour walla gille ɗi ganduɗa ko wona ɓinguel sernar min soit ko min woni soit koye makko woni min mi sikku la base Fandiaye wona ɓinguel ɓingue addude polémique eyyi bon bien sûr par ce que sa watti hen couple a nawi hen yummayna nawi hen bamma nawi hen ganduɗa leñol ma mo fof mata harda bang Fandiaye anni kay gonda ko ni taɗa suusa debbo ma naggam sagam bon wonma influence hen nano wawi cukkori joni kaalen hono mbatten ha pandinen ɓesgu ngu joni ɗon kam on nden rogere ɗiggata ɗo ha janggo ɗiggata goppen nden ɗon rogere joni kaalen honno mbatten ha pandinen ɓesgu ngu donc parce que kanko Sira Dramé intention makko wonno ko c'est pas mauvais quoi intention makko wonno ko ƴewde passeport o yaltina cukalel ngel leydi ndi o nawomo Gambie après o yaade cukalel ngel ɓe danno par ce que e nder wittojam ɓe mbi gorko makko woni ko caggal leydi ɗum wonno intention makko koddiɗo makko biyeteɗo Fama Ndoye kamɓe ko appartement uji mabɓe kuccodiri ko on ƴeewi internet o yii photo ji cukalel ngel ina nandi o yimo o wambimo ina nandi dal kadi no wiyeteno agence biyeteɗo agence jaltinɗo Kofina woni ko Mars Zeng on ɗon agence vidéo mo yaltino on ɓuuri labde
ko ɗon suka debbo tuumi ha andi ko kanko hen sanga o rewi somi yimuɗo defto film o ko ɗo mbalten par ce que no juuti no rewi no neliri sehil makko pour yo ya film nomo suka debbo e cukalel ngel e nde o yihi police Thiaroye ɓen mbimo jogaki enquête o ko police Pikine ɗum haɓe gandi ko kanko haade ɓe nawi babiraɗo ƴeewi andi ko ɓiyum donc intention makko woni ko nawde cukalel ngel joni enen en tant que jiknaɗo holno mbatten ha sukaɓe men ɓe pandina ko ɗum namdi noon hol kaalowo bon mi yaha bon min waɗa rebondir tan seeɗa e ɗo emsa haala noon nani faade e baɗɗo séquestré bébé Aïda o bon somi heeɗima no emsa haalde ni ene Fanja haalde ni kamɓe fof ɓe kaldi ko côté émotionnel donc min cikkumi en matiére de lawol ɗum ɗon ala ɗon sira hayso tawi intention makko wonani intention bonɗo o tooñi lawol ma wat ko foti wadde makko ko bon wi ko noon konko o waɗi avoué kadi il paarini hay bamum suko o kañumni yaafimomo donc ça veut dire konko ɗon bon o dañi ɗon sens quoi no wawi kam hay somo fonno tampinede kam usso mais laamu kam yo wat ko foti wadde e oɗon cas donc solution mo yimɓe poti wadde bon min kam ko guile e jinnaɓe mbiyanmi jibinde no wayi musini ono rewɓe ɗon gandi so tawi a jibini ɓiye aɗa foti wawde wadde ɗum géré toppirɗa ɗum no feewi malheureusement noon joni min no kewmi wiide on vit en famille mais cikkata ko yimɓe famille o yarani noon par ce que bébé Aïssa no waɗira séquestré ni je peux dire que ne weeɓi seeɗa quoi cukalel bon joom 1 an 5 mois tawede nder galle itte yaltine ça veut dire sécurité wonno manque sécurité o noon wona police tan wawi waɗanden ɗum sécurité o aussi hoddiɓe aussi ne mbawi waɗanden ɗum donc ça veut dire que famille oɗon bo min e yiyandam complicité ne manque no wadde e nder famille o ba par ce que le fait que jomum ara yalta ha jomum mi yiyeni wi andi oɗo nana nawi o mais mi anda so tawi ko galle he jeeya non o wi o sikkanno ko famille yummiraɗo ok ko donc ça veut dire kon jiiɗo ɗum ça veut dire mais o sikkanno ko famille yummiraɗo ça veut dire que eɓe koddi mais ɓe gala won linkuji won quoi a faami koddigal wa ɗum noon kadi c'est vraiment kadi à vérifier ɓinguel ma so fijani e damal galle ma holto fijata enen Allah rokki en ko Afrique gonden en ngala fakkuji sukaɓe to jahaɓe mais enen sukaɓe men koye bedda tan fijata joni an a wawa sogde biye min yeru ettanmi ko hooram min sukaɓam ɓe so jalti bowol ɓe belto par ce que ñande fof tan koɓe sokiɓe mais est ce que cukalene foti sokede tan ko bedda min joguiɗen ko bedda jomum fijata hayso ko temps dabbo ma wiye ya bedde pijoya seeɗa mais yo jomum soko tan joni kay en goppat tan mato e juuɗe Allah suko so yatti mbedda ko pijata damal galle wona ko toon tan sukaɓe e pijata e beddaji pije hulɗum ɓe pijata ɓe pijjay sukaɓe hono mabɓe eno pijirta connaissance ko ɗon ardar sa mais mboɗo andi heure o fuɗɗima gase ɓe mbaɗi kam signalé mais onon ɓeɗo ɗiɗo haade men waynade mi yiiɗa tan etton débat mbaɗon ɗum concentré e bébé Aïda mais kaale e bébé Serigne Mountakha Mbacké kaale e sukaɓe woɗɓe majjuɓe woɗɓe tingueji ɓe taw mbaɗaka médiatisé no bébé Aïda waɗira médiatisé ɓen jiitaka ha joni kaale e ɓen ɗon sukaɓe joni mboɗo andi tour goto mbatten tan mbayno ɗen par ce que heure o fuɗɗima yonde e bon nawaɓe keewi bon ɓeɗon foof sa yi mbaɗaka médiatisé no mbimi nanni siɗuji internet kewɗe tawde koye banlieue surtout Pikine kamɓe jogui ɗum ko wayno Dakar Feeling Dakar ene gueɗe baɗe noon bon voilà ɓe mbaɗi ɗum médiatisé ɓe mowni ɗum aussi nuwire yambaro heeɓino woya ganduɗa ɓiyam nam wonno ko jagnetta quoi ɗum saabi way noon waɗani tiiɗani no fewi quoi bon c'est quelque chose ganduɗa ko teskama ko ɓooye Sénégal quoi wona hunde fuɗɗin joni min mboɗo waɗanno contre so tawi o nawirno ko warde ɓinguel janangel e genre gueɗe baɗe noon quoi mais Mountakha mo kalɗa 2019 jusqu'à présent hay trace goto ala ɗum o waɗi enquête min on bos makko ne jaahi kam Serigne Mountakha waɗi enquête mais libération ne haal ɗum ñanden ɓe gerte oɗon historique quoi mais ko waɗade trace
sinin munta makke waɗani trace hay goto yanimo pour la dernière fois aɗani oɗo kam ko coyniɗo sikkanno leñol yummiraɗo nangam sagam mais oɗo waɗani trace personne ne savait walla personne ne sait que holno ittira holno c'est un peu louche ko hunde ganduɗa ko bon voilà peut-être police scientifique nan ɗon e foof nan ɗon jeyade mo ƴeel mawgal nan ɗon mais à la trace donc il y a quelque chose d'assez louche e nder majjum Fandiaye dernier moment après mbayrodiren tigi min mbawmi hen haalde tan ko caméra cassette ji kam no waɗi important vraiment sabu barade sibta tan o so wona caméra cassette o ko sikkata mo ganduɗa ko e nder galle woni ara wiyima ya ƴeewi ɓiye tan ko on waɗi ɓinguelma wurti kadi woni le cas de bébé Aïda kadi ko caméra cassé mo banque finance o yiita so wona no peut être hay goto anta te gandita guɗiɗo mo wondade conscience ko tranquille awa wujude nde Pikine gonda e mum koye nder Pikine hay goto anda waddani caggal tan syndicat e salibo ma yiddemo ko rewno ha ɓurti hay goto waɗani encouragé ko mbiɗa ko noon somin jiiɗi yewtude sababuji ko woni hen ko ton heewan min tongo ɗum ɗo kono kadi holno min mbawi wadde hamin mbawa fandide sukaɓe ɗum mbiɗa ko actuellement Aïcha mbete no wiiɓe pandina wiyemani ɗum wimani jogui habitude surtout les banlieusards sukaɓe piyata ko bowlo ɓedda tan jogui ko planning nane ni mbaɗa ɗum ɗo waji menude kadi ni tammole ɗiɗon tam no wiyete e Pulaar pour a woppata o haala merci Aïssa maɗum sikkaɗaɗo ɗum no anani ɓe doga ɓe mbaɗa hunde foof joni on hande sa haɗimo ɗum woni nder galle mum te galle ɗi joni ko fayi sa ƴeewi galle famille plus de 30 et quelques personnes gone e nder galle so mawɓe gone e nder galle sukaɓe gone e nder galle il faut gone galle te mawoɓe foftaki ko yimɓe fof ɗanto joni yimɓe ɓe gowi ko wadde espace sukaɓe jalta walla mawɓe ɓe jalta ala jinaɓe mbiyata ɓe jeeye boowol komin yiɗɓe ɗanade ara nakki jogaɗe hoolaɓe accude ɓiggel ma kadi on est dangereux min est ce que solution daf powanmi o leegal foof range galle foof no yo wat caméra ko kase yoɓen ndendin goto fof galle fof ujunere walla goto fof galle temen nayyi ɓe coota caméra kase mbaɗi hoore a wiyata laamu tan yo wat ɗum Fandiaye laamu waɗi so waɗi lampuji ɓe kela non mais yeɗo laamu tawatama ha nder galle ma saabu Sénégal na yaaji 1 2 leyɗele ɗe na yaaji kono an yo jarani so ɓinguel ma Fandiaye ko jarnuma itta kasala waɗi est ce que randi Macky Sall ne yeeɓa émission o ne yeeɓa Findi TV walla mi je sais hay so yeeɓani Findi TV ɓaɗiɓe mene jeppi mais huccide caméra ma o mbiya Macky Sall kanko joom laamu yongo ngo joom laamu fewgo ngo yo wat Sénégal kala leegal ngol birtiɗa hay pourquoi pas waɗa lampuji ɗi ganduɗa waɗa caméra non ɗum ne nani ñaari tali ɗum ɗo jardin ñaari tali mais wonɗo ganduɗa ha nder galle ma law watode on toon non wonani ko ɗo gonga par ce que cuuligel wawi itte toon ha yaltini ala e goto jiyowo comme no mbiyata bébé fallo trace ɗum noon kadi contrôle o no manqui e rende sukaɓe wonɓe ganduɗa ne tappe sukaɓe na ndenana mbaɗa contrôle kono wonɓe ganduɗa laalno ñana hay ne mbawi joɗade 2 jours jeeyaɓe ɗumen watta dérange jarama Fandiaye ko wona gona e galle ñalla to ha hiira wonɓe ganduɗa ɓiɓe mumen jaltan guila suba ka ha nañimo to ganduɗa to woni sahaale ɓe fiɗoyi a jota ha ɓosere 2 jours a yiyani mbiya ahan o majji jokon kono no ndi yaade ɗum noon ko welsinade ko fawti hen ko so ndi bébé Aïda gueɗe makko wayi ni bamako ko baɗowo mayka hande baɗowo mayka fof kacciwɗo yide way kono makko ni kanko baɗowo mayka sehilaɓe makko machallah notisima yimoɓe jimimo aneni ɓe mbaɗi hunde fof hande marché Pikine tolli kono noon ɗo yimɓe fof mbaɗi vidéo poti yitude bébé Aïda ha wayi ni kono wonɓe ɓe kadi ko hen ɓe jeeya woni bébé Coumba bébé Fall bébé goɗɗo bébé Fade ɗum ɗo yembat médiatiser les choses ɓe mballa ɓe mbawa yittude sukaɓe mumen laamu ngo kadi waɗa ko foti wadde ko Aïcha foti haalede ko majjunoɗo West Faro wiyete ko Mouhamed mi siftori tigui ko foti haalede ko no heewi kono émission noon ko noon tan temps o heewani donc mbaynoɗe tan mbaynoɗe yo yaw par ce que temps o ɓe mbi gasi min watta moon remercier ɓe disponibilité moon surtout an ten moɗo yon onon duguel naaɓe émission moon way laaɓide inchallah kala nde mbaɗmi émission moon ji hen duguel naajo so Allah jaaɓi donc moɗo wonma remercier no fewi moɗo wima kadi bisimilla ma e gallo bisimilla ma e émission o kala nde min mbaɗata émission inchallah onon fof min cohli on mamin noddu on inchallah a jarama Aïcha donc min haadiyam waynade ko juste mi wawa arde ha ɗo nde bo wonno ka bébé Aïda yaari ni enen fof eɗen gandi won ligguey mbaɗata ha bébé Aïda yiita won suka debbo goto on wawi heftinde bon bannoɗo séquestre bébé Aïda o
ko toon rewi ha police rewi ɗon noon hawo yiira bon enen kam eɗen gandi sénégal police meɗen scientifique eɓe mbaɗi harañ mo gandanɗa hoorema donc aduna foof ne andi ɗum donc so tawi en mbarde ha ɗo kadi mbasen wadde remercier police o ka kamɓe aussi ɓe mbaɗi liggey mo ganduɗa hoorema liggey o zéro faute quoi kadi e femme aussi mbawɗo heftinde oya ha andi ko konko wujji ɓeɓe Aïssa ko no Aïda donc vraiment ko weltade rek e rendude on plateau o ne tawno kadi weeɓani no feewi il faut kadi yimɓe kadi paama ne wonno kadi haala weeɓani neɗɗo sina haali tan ko haalde ha feewa ko feewata ko no woni koye junngo Allah kala hen ko feewani noon woni koye minen vraiment ko weltanade yimɓe foof weltanade mon ami Emza weltanade aussi Fa Ndiaye bien vrai que e nder émission o o yeehi hen hoore makko donc wiide yimɓe rek kala mon tusɗo kala mon tusɗo Fa Ndiaye nani quoi yoɓe nodde numéro nedda kam eyi kala mo tumɗo Fa Ndiaye yo neddam ko après mi wadde on quoi en tout cas ko weltade vraiment aussi kadi weltanade kadi yeɓoɓe aussi quoi en tout cas c'est un plaisir on jarama no fewi merci beaucoup aca Moussa wayno en mbiɓe Fatou Barkala nouveau numéro le deuxième numéro Tufnde Net Fatou Barkala vraiment émission gonɗa tigui nena hollir hoore mum kumpide yimɓe kadi ko débat didde ɗum aduna ko échange quoi won Fatou Barkala c'était un plaisir vraiment wadde participer merci Fandiaye tigui Aïcha mo vraiment mi weltima no fewi kono ten o yiɗi ko waddude yimɓe kanko haali deux fois kanko haali ala probléme mi haalata ko lu dangro non merci beaucoup waɗi fayida ɗum noon ko waɗa hen ko yimɓe cohluno ko e renno ngo no fewi machallah Aïcha min mbiyama tan bonne continuation kono kadi yettude jannde yeɓanoɓe fof kala ko ke haalka e ñaguirma yaafude wonano fanande wonno ko weltinde moon ɗum noon Aïcha il faut mi yetta mi jarna kadi baɗomi abi o on woni soppo seigne Babacar Sy sop Mbose Seydi Ndiaye bandum Ami Ndiaye suñu mag joni nga xam ne tantirani hay saha goto wonide Maymuna yo addu basam inchallah mo ñaade haw yo so hono mo wawi ɗum ɗum noon Mbose yo jamma juutu ɓooya en calmini kodde nene li omo hetto émission ngaji ɗi fof koko no salminama o juurama ɗum noon Aïcha yo laamu ngu wallu renno ngo kono renno ngo kadi yo wallude e koye mumen ɓe mbawa surveille sukaɓeɓe mbawen kadi accude ko fewani ko wujjude cukalel mbaɗa ɗum sacrifice moƴƴani wujjude cukalel so wawde kadi plaisir hoorema walla yidde ma taw noon Allah loro jinnaɗo mum e entourage mum kadi moƴƴani kono kadi rewɓeɓe yo paamodir e worɓe ɗumen worɓe kadi yo paamodir e rewɓe mbawi wallude e cuuɗi ɗi e galle ɗi comme ça ma ko heewi wawi ustade on ñagama yaafoy on jarama merci beaucoup Fa Ndiaye miñam ko ɗum ɗo min gaddanno on e deuxiéme men numéro Tufnde Net mi waɗa remercier invité ju jam joɗɗi baɗɓe fayida ɓeɗo goɗa ɓe remercier no fewi kadi mo waɗa remercier dendagal liggotoɗo ɗo e nder Pini TV gila wonɓe lestan ha fayi dow mo limitité kala juuma kono mi wasata limde kawam Abou Diop kawam Hammad kawam Daouda Moussa Dia tata Leyla ko ɓen goni mawɓe tambiɓe golle ɓe donc mi waɗa remercier équipe technique mo hono Abou Diop e Ibrahima Thiombane mi waɗa remercier maquilleuse mo Kumbis Babou monteur mo hono Ali Fall eyyi min noon mbiɗa liggodira e émission oɗo hono Mouhamed Ndim ina wonde Amadou Chérif Konté e Moussa oɗo no wiyeteno Amadou Moussa Anne o wi kam Aïcha an émission ma wone teddude ko émission journaliste uji mbimi joni noon ɓayde ko émission journaliste uji ɗi onon bandiraɓe kala ko kalmi ɗo ko henanaki on gande koye ko comédien ko comédien haali ɗum donc oɗon jarlo oɗon jaafo mbiɗa wiya on ha semaine goɗɗo tawa ko numéro goɗɗo min gadda walla ka goɗɗo inchallah taw ko ɗo tan e nder Pini TV bye bye ko Tufnde Net fuɗɗima avec WONE toroɗo Aïssa wan koyɗo wonta en Tufnde Net e kala saha yontere fo o waktu so yonte Tufnde Net